amma kautal jen wadi do en jodi se en tawi gal yaman dereji gam ko wadi duniya may do jotta wodayi sakko ma nyaw jodi na se jotta gam ben wala ere wollo furna fu mi tammi en maran salir ma to en jodi do yama be wara be defa men dume en wada sakko bo inde islam adon to nandi ko en mari haje den amma allah fo ndi en derirawo walliti en ahmad adam be bakamago Muhammad Arabo min yettimo kanko bo Allah senido warjumo Allah wadu ham mizanul hasanat enen fu siyama kanko ngam walliti dedeno do man wadira hayti prefe men signini men manabe dungini men jotta en jodan en yewta bo dede fannu to en salai dede shardiji ko vinda ma statut men en salata dede khayruji patto hado kala deri raw moori fu bo useni men o wala o nasta wontan na himbe jebe ardin do kambe ka kambe buri be yonbe ardin be inna mande jonde wadi no da himbe jalla fondi yalli ko nen fu min hulal no derirabe himbe ju wara hauta ngabe do hada hautu go himbe sedda sedda to law hautu go himbe man do mara mushkila nani to gardina kan jomi wadi sedda sedda be alla fondi do min wadi bureau man do executive himbe je huwa ta hato nda do ma inna ma ko moy fu do huwa moy inde woni habe classi do huwina himbe on fakat ga suklan na ay wati heban dar jari on bi an nyame to mo inde wala kanko funa o huwa jota to en jodan en huwa insha Allah ni on do dereji man en viat ha khulasa da di Allah wurtini diga de dat man di wurti do en vi ani diga sawer sa di Allah wadi ni men dereji go prefe sinni der takke da ker sinnyama da di wangi kadi insha Allah en futan kadi do program ji kude men den wi to jawmirawo seni do fondi en kadi en laran noy en wadata e bakugal man gal voda bako minti man timmado en andi ko en wiata ko woni jangugo qur'an kala mo allah fori hefzi diga fabbi be mo do lawol be mo do yidinde amma allah wadana mo hefza pat en do andi daraja qur'an noy en wadata yotta ka heba himbe do fu be tama do noni bit mido wolwa wolle tabu useni mo nani amin ha group do fu ta'ala ila nusrat alislam kam maana mayna nani wara hedi balli walluki islam enen fu meden nani walla to kala mo nani fu useni o adera mo andi mo wada mo da de program ko min do da mo paddi mo do hande en viata dat man jumbare 26 juin 2020 ko wafak mi hijra bo noy inshallah do wafak hijra bo de ko wona tamit taskita amma 2026 juin